sukaaɓe rewɓe jowo windi deftere alqur'an be juuɗe ɓe koosi wakkati watta lebbi 9 ngam huugo kugal ngal ɗo tawe nder maɓɓe Aisha Ali Tukur duuɓi 17 Aisha Fawziya Souleymane duuɓi 17 Mariam Ismail duuɓi 17 Khadija Muhammad duuɓi 18 be Fadimatu Souleymane duuɓi 20 Modibbo Ismaila lattiɗo hoorejo ha jangirde Imam Nafi Almadani dursinore Alqur'anil Karim kanko latti sababu jangal ɓiɓɓe rewɓe ɓe ha ɓe jaha ɓe winda Alqur'an be juuɗe ha jangirde wiyetende Rawdatul Furkan jooɗinde nder berniol Zaria lesdi Nigeria. Oɗo wasa saaro en enen saaro en lorne hakkiloji men ha jangingo ɓiɓɓe men ɓe faama diina sakkoto maddursugo Alqur'an ngam ɗum woodi khayru jamu khayruji en heɓata ha dursingoɓe Alqur'an ɗo en heɓata ɗum ha andingoɓe kuuje goɗɗe feere ngam man kala ko en ɗo andina ɓinguel fu en andina mo duniya maako ta en dara ha majum e bo ta en rammida en wata hoore kam Alqur'an ngam to ɓinguel man jangi Alqur'an ɗo dursinde ɗo ɗum nafa mo nafa leñol mo nafa yimɓe fu duniya be alakhira en andi annabijo yecci en nelawmare darngal ɗo kufneje laamu on ɓe hufnata saaro en ɓikkon dursukon Alqur'an ɓikkon joni ɗo ɓe jangi ha Imam Nafi ɓe dursa Imam Nafi ɓe lorni amma windugo kana haɗo ɓe windi ha Zaria ɓe windi wodi ɓe wiyata docteur Yunus janginowo bo université Zaria man Amadou Bello ngam kala hunde nde watta pat si a yaha himɓe huwoɓe nde amara ɓe a hudata min tawi ɓiɓɓe rewɓe ɗo winda Alqur'an ɓe ɓiɓɓe worɓe on min jaari ɓiɓɓe jowo Allah cenɗo fondi ɓe dursi Alqur'an man. Cheikh Mahmoud Ali imam jo mawɗo mo julurde laamiɗo Ngawdere yaldiri haro mobre nde o umri pukaraɓe ɓe no ɓe tiiɗa ɓe joga deydey ɗum ɓe jangi o ewni saaro en bo no ɓe gerɓa ɓiɓɓe maɓɓe haro jangirle diina. min ɗo seyi ka seyo kam mango masine ngam min meeɗayi yalɗirgo irin moftirde bana ndeɗo moftirde on nde larani Qur'an kala hunde nde larani Qur'an fu ɗo mari daraja masine ko ɓurata goɗɗum feere min seyake masine min ɗo wasa saaro en ɓikkon useni ɓe kabda ɓe rabba ɓiɓɓe maɓɓe dow dursugo Qur'anu man e dow habdugo winda man to ɗum heɓake. Lebbi 9 ɓe mbaɗi ha berniol Zaria ha Nigeria ngam ekkititgo e windugo defte ɗe. وعلى النساء موائد الرحمن اجعل من الأنعام قربا وضعها في ذرة الأعراف والبيان. windugo ɗo bo kempe saɗugo ɗum ɗo saɗi amma ko ndey goɗɗo hoosi anni ha hunde Allah ceniɗo wallan mo ngam Allah walli amin min windi Allah fondi amin bo min fu amin min heɓi min vinditi hunde pat to aɗo waɗa du'a aɗo tora ɗum Allah bo fonima ɗo ɗum hoyante bannin Allah fonay min ekkiti windugo man min windi alhamdulillahi Allah fondo Allah jabana min bo kuuɗe amin kamin ɗon no windira ɗum diga seɗɗa seɗɗa ha warti jotta kam goɗɗo wawan jungo mako may wawti ɗo o windan hisbere kala nde o windi fu bo banni on jungo mako may ɗo ɓedda dartugo banni kadi alhamdulillah Allah fondi amin ha min timmini. Allah fondi bo ndeman nde woyay amma Allah hoynani amin min vindi min timmini be bawɗe muɗum. ko ɓuri ballitidgo amin ni min windino ha alluwaje ko arti diga min fuɗɗi durso amin ɗo be alluwaje may on min ɗon no dursira to kanjum on ɓuri ballitidgo amin ha jangirde man ha fondi min ekkitiri lebbi 2 amma to goɗɗo andano vindugo ha alluwa ha o yehi ɗo ka o faɓɓan masine bako o ekkita windugo man kanjum on min wassata ɓe vinda alluwaje ɓe habda bo ɓe tiɗɗina durso maɓɓe bako ɓe fuɗɗa vindugo may. Ñalɗe 3 fodde jonde nde ɓe mbaɗi mobre ngam jangnugo mallum en dirsintoɓe Alqur'an e marɓe jangirle ɗe mobre may nde waɗama haro jangirde wiyetende Imam Nafi Almadani jooɗinde ha fattude kan professeur nder berniol Ngawdere. ha kala fannuji min ɗo mari almuallafatul khassa wal muallafatul jamia min ɗo mari defte kertade ɗe ɗo laarini mawduu gotetel tan mi fayditi bo ko ɗuuɗi deydey ko ɓezzintami no mi janginirta ɓikkoyji laabi no mi janginirta ɓikkoyji curmi faydi haɗɗo ɗum ɓezzintam bo masine mi sey bo masine ɓe yalɗirgo haɗɗo nder jangirde nde min potti be sukajo marɗo duuɓi 26
mo soyi giɗɗe mum diga dañeki e nden o latti o dursuɗo alqur'anil karim. Jubayru banne o innete latti 19 nder derƴiraɓe 36. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها الله تشيني دو هديني بي ادم هبان هوندي o heɓande e kala ko ɗi hayru fuu ɓi adama to laɓɓini anniya maako jomirawo fondan e min hoore am fuu wakkati mi fuɗɗano dursugol qur'an min numayno ɓe adama dursanal qur'an amma hawtade dokkal jawmirawo hawtade be laɓɓinugo jawmirawo anniya allah ceniɗo fondiyam ha mi dursi mi yaha jangirɗe ɓe satanami aya gotel aya ɗiɗi nde no juuti seeɗa jawmirawo fondiyam ɗum hoyti bakin miɗo jangira safa ha safa ɗiɗi ha baniman jawmirawo fondiyam mi dursiri balɗum dokkal jawmirawo on min fuu mi hiri komi hiɗitani jawmirawo fondiyam ɗum timmi. Centre Imam Nafi pour la mémorisation du noble Al-Qur'an banno nde wiyete latti jangirde dorsinore Al-Qur'an ɓurdude mawnugo nder jihadamawa. الختمة أحيت وجداني وكتاب الخالق أحيانا وكأن سخاء